Musidɓe wonɓe suivude Mariam Touré, journaliste yonɗo ka meɗen Mamou, présidente de mojobere wiyetende assistance humanitaire d'urgence. Hara miɗo salmini hoore teddungal. Mi yetti muradu moƴƴuno, haray ko andintingol musidɓe. Feno sayɗo ni, haray piiji ɗin buy no woodi ka meɗen ɗo, tawata eɗen hani jentagol ɗi. Wawen e trouvude solution e ɗin piiji wonɗi feƴƴude ka dewle meɗen, hara ko muradu moƴƴuru. Hara on accana elan hakke musidɓe ko sonnajo woni ko halfini e meɗen. On ɗon noon sonnajo mo ka ɓoggol, haray noon mapunde makko nde musidɓe. On tini wona jentagol tun fanka, ko yen jento hutore muradu feƴƴude ndun ka makko. Wawen kadi e trouvugo solution e mapunde ko mari ko musidɓe. Haray sonnajo mo ka meɗen Conakry, capital meɗen ko tuni ko Daki. Haray noon modi makko wona lagine woni ko woni, kono haray modi makko no leydi wiyetendi Europe. Haray en fo meɗen suiven émission o, jentoɗen, wawen e andude ko feƴƴi kon, wawen e trouvude solution à travers les commentaires. Haray musidɓe miɗo tori yo ballal ko yowndiri e fingal ɗo dewgal o sonnajo. Haray noon musidɓe, en jentoto mo, nanen ko yewtata en kon. Ɗon andi se, ɓe inna, si seede ala, hakkil no ñaawa. Ko sonnajo, ko mi sonnajo, sonnaɓe kan no jentade, duyu no jentade. Haray noon ko adi adi kon, si modi makko ari suivugol o émission, fayintimi ɗen tori ɓe, ɓe jippin fondo maɓɓe on, ɓe wawa wadde ko ɓe duwa wadde kon, fi hara yo dewgal ngal deƴu, hara dewgal ngal ella yaltale maggal. Ɓeɗen tori on jeeji on, se moƴƴini dewle ɗen, Allah waɗa e barki e meɗen, no ɓuri ko bonneten kon dewle men ɗen. Kono hatta jentoɗen o sonnajo, o makana e mapunde makko ne, ko yowndiri kon e desa makko ngal. Assalamu alaikum. Allo? Assalamu alaikum. Allô? Mais je sais pas si c'est moi, peut-être on va komi à la réseau, hein, parce que mi noddi yimɓe buy ɗo, je comprends pas les choses. Haray ko non woniri musidɓe wonɓe suivude Mariam Touré, présidente de mojobere meɗen wiyetende assistance humanitaire d'urgence. Haray on fof moɗon hiɗo weltana, lan jarni o muradu moƴƴu de passage. Miɗo weltani haray, kañum sonnaɓe wonɓe lan e suivude ɓen fe non sayɗo fof. Et surtout de passage, miɗo inni haray, telajo an on albarka parce que ma robe, elle est très jolie. Moi-même, j'apprécie bien. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wow. Désolée. Voilà, musidɓe, haray kanko sonnajo mo kali. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bien, anditine men inde mo? Ko Hadiyatou Diallo. Bien, hara o holli men mapunde mon, kono woni ko mapini o? Ah, ko mapini lan ɗo, ko fi hakkunde amin e moodi am. Eyyo. Joni ɓe fi ɓe yehi ɓe acci lan ɗo woni 6 ans. E noddata lan téléphone, mi noddi ɓe, ɓe décrocha ta lan. E addanta lan dépense ko yonanta lan. Hay si mi nawni mi yehi ka laptan mbuɗɗi ko Orange Money ɓe watta ɗi ka numéro docteur John. Ñamete bobo an on nokka mi wata inde non anki ɗum ko noddirmi ɓayna ko mi tuumi. Eyyo. On ɗon si o nawni ɓe ñawnday mo. Kono min an on fus ala hakkunde amen. A bakka ɓe inna ɓe joni kiila. Min mi muñño mi wona. Mi nana haalaji buy mi muñño mi wona. Si on non biro an feƴƴini baabe ngan nawyi. Ɓe ala goɗɗum ko ɓe wallitonola. Ko barke Allah e ɓen goto an, ɓen goto ɓe an ɓe mi woni. Ko to an nene goto on feƴƴinoro walle en. Eyyo. Donc, ɗuma jam, baba goto jo an on noddi ɗo moodi an téléphone. Inni ɓe o min lan jokkodiri e moodi makko. Hombo waɗi ɗum? Aray ka an waala, moodi makko aray ka an ñalla. Hombo waɗi ɗum? Jaajam, ɓen goto jo an, mo mi yiɗi, mi ɓanniti, mi hooli ɓuri nene goto an, mo mi iwdi o ndeedu woturu tooɗe. Par ce que piiji fof heɓi mo, o seedi e moodi makko lebbi 8, 8 mois, miɗen wondi ka suudu am. Ko o nawni, mi ñawnda e mo, mi dankorike mo wa ɓiɗɗo am. Kala ko waɗi mo, mi iwtira e ɓaawo makko. Kono so tawi hara kanko mo waawi noddude moodi am, o inna ko min heli mo dewgal ngal. Miɗo jokkondiri e moodi makko, moodi makko aray ka an waala, moodi makko aray ko an ñalla. Na kanko mi hulata ko Allahu lanɗo subhanahu wa taala an, o tooñiila. Mais si tawi hawri ko goonga, moodi an jonni silan e hoore ko mi anndaa, ɓe jonni silan e hoore tooñe. Mi salaaki ko mi jonnita kon, haray onon julɓe Allah ɓen ko yo wallitolan, wattollan e laawol. Mi innuno, mi jiwataako nder suudu ɗo, mi wata ƴefte boban on, mi doga, mi bakoyo gooto ko ley ndiyan ɗo. Kono jooni mi anndaa ko honno mi watta. Onon julɓe Allah ɓen ko yo wattan e feere, wattollan e laawol ko tawata hara nafayla, ko ɗum ɗon mi faalaa. Miɗa tori on balla. Ko honɗum waɗi si moodi ma addantama mbuuɗi fii maaɗa? Si bobo nawni, si ɓe ka laptan, ka Orange Money dotto ma, ko hutaare woni hakkunde ma e moodi ma? Ah, non, moodi an ɗum ɗo ko naturel e makko. Ko ni Allah o lanɗon tagiri mo. Ko neɗɗo sukkitiiɗo, tawata hara o hoolaaki hay huunde. Ɓan ɓaawo kadi an ɗen mo yewtide e mum tawi yewtii mo gonga o, o blokay on ɗon. Kotiraaɓe am ɓen mo yewtide e mum tawi yewtii mo gonga o, blokay on ɗon. Ɓay ko men haaldi ɓe wonay ga 6 mois. On no ɓe wonay Europe 6 mois. Ɓe arta ɓe wona takko an ɗo 4 mois. Ko ɗum ɗon men haaldi. Men haaldaano ɓe naɓay lan leyɗe porto. Kono ɗum ɗa men haalduno. Mi yew ko faatunde biro am Fuuta, mi ari mi tawi tigi tigi o, ɓe waɗanii lan hay ñalaande dewgal. Ɓay non biro am hajjindino lan ɗen yo goɗɗum waɗa e ɓaawo maɓɓe, mi yi'ay hara kawraaɓe am ɓen no faalaa. Yalti tan mi salo koy mi jaɓu. Laati min e biro am men waɗi ɗum e lendi kiikiiɗe, ɓe waali ɓe ɗaani ɓe finaali, weeti e mardi tawi ɓe feccini. Allah yaafo ɓe. Ɗum woni tigi mi muññorto fii Allah, fii konngol neenangol, mi muññoto kala ko heɓi lan. Mi weelaa mi haarii lan ɗon. Ko ɗee ɗoo balɗe mi watti finde mi tawa jaajiraawo an no waɗa restaurant nima minière ɗo, mi ari mi ƴettutani on ɗon woni lan ko mi ar mi golla seeɗa mi wakkilo, mi heɓa avenir an seeɗa min kadi tawata hara mi waaway wallitoraade. E ɗum mi ari ɗo noon kadi alhamdulillahi fiiwoy buy mi waawi gollude seeɗa tawata hara so mi heɓii matériel ji mun ɗi mi gollana e hoore an ka Fuuta. Aray noon ko quatrième mois an woni gila mi fuɗɗii ɗum. Mi lanndo ma, madame. Gila an e moodi ma jombidira, heɓanii mo ɓiɓɓe njelo? Ko ɓiɗɗo gooto pet mi heɓani mo. Ko arno, kadi jomba, mi wondi ɗo 3 mois, mi ƴetti reedu. O yiltiti, o yehi tawi reedu an ndu no mari 3 mois. On no, wano 1 mois, o yehi. O arti reedu an ndu no mari 7 mois. O ari o woni ɗo haa mi jibini yeeso makko, o fembi boobon, boobon heɓi 3 mois. O yehi. Mais depuis o yehi ɗum ɗon, o araali, o alaa nelde. Fus ko tigi tigi on ko mi, ko jokki mi anndaa hay mayde yonde faade. Ma chérie. On no miññiraawo makko, ɓiɗɗo kaaw makko feƴƴinno ɗo, jiwo yiɗuɗo lan ineteeɗo Nenen Bobo. Mi noddi ɓe ka téléphone, mi yarlini ɓe. Ko tan yarlin ɓe. Ella, bien, on va s'entendre, hein, ma chérie. Yarlin ɓe mayde Nenen Bobo. Jooni faale mooɗon, feno say ɗo ni, ɗo wondi e moodi mon, ka ɓe jonniti on? Ni, ni ko ɓe inni wo ɓe jonniti lan. Si mi yehi ka famille baaba la an on, anndi min e moodi an ko ɓiɗɗo, ko mi ɓiɗɗo yaaye maɓɓe. On faami? Jooni noon ko baaba la an on woni janande. Baaba la an on kadi kamɓe e nene la an on ko ɓe esiraaɓe sabu neena. Donc, si mi yehi ko baaba la an on, ɓe inna ɓe okki lan neene gootooɓe neenan ɓe yo ɓe ne'an, ɓe ne'ii lan, ɓe lannii, ɓe torike ɓe, ɓe okkitiri. Donc, ɓe waawataa ɓe feccitiraade, ko mi yiidu e kawraaɓe am ɓe. Jooni noon hiɗa faalaa moƴƴintingol e moodi ma, ka a faalaaka moƴƴintingol e moodi ma? Ha? Faale ma ko moƴƴintingol an e moodi ma? Si tawi woni artikaaji amen lannaali tawata hara no wonnani lan e hijab la, no e sawaaba lan tori Allah, Allah moƴƴin hakkunde amen. Fiyon ɗum yiɗaa heɓa ɗo, heɓa ɗo, yiɗaa ɗum. Yo Allah ɓurtu moƴƴinande en piiji ɗi. Si tawi woni noon kadi sawaaba an alaa ton, ko Allah senditirta men kon haray kadi ella alaa haray alhamdulillahi. Fof ɗum miɗo jonni Allah, onon julɓe ɓen yo wallito lan watton lan e laawol feewungol, ko ɗum ɗon mi faama. Ma chérie, est-ce que a alaano haylaade Conakry? Yaafanto lan si ça fait mal, hein? Mais jaaja ma tigi inni hiɗa jokkuno moodi makko. Ko goonga ka wonaa goonga? Ah, mi waawataa jokkude moodi jaaja an, tanti Mariam. Na onon non mi hulata. Wow. Elle est partie, mesdames, messieurs, comme vous le constatez, le temps fait défaut. Hara musidɓe wonɓe suivre Assistance humanitaire d'urgence, miɗen tori on balla, miɗen tori on fof, miɗen yen waaw partage gol o émission, ha moodi makko yewo émission, toroɗen moodi makko ɓe jippon fondo maɓɓe on. Hara Adiyatu, ko ɗo wonɗen humbude yewtere nden. Hara jooni faale ma ɗon a holli wondema ko goonga a jokka jaaja moodi ma, ha hande ko goonga a janfaaki moodi ma. Jooni hara hiɗen tori Allah yo Allah moƴƴin dewgal mon ngal, nani? Amin. Haray mi sikku si dewgal ngal moƴƴi, hiɗa yiɗi, hiɗa yalli. Haray miɗo yiɗi, miɗo yarli, kono ko e hoore condition, tanti Mariam. Condition alaa e dewgal, ma chérie. Ko ara ma o naɓa lan sappo makko, ma o waɗa ko men haldunoo kon. So yii ɗum ɗo o sikkitagol ɗo waɗa piiji gon ɗon, ko ɓay men ɓattondira. Donc, min ko mi paykun. Kanko ɗon o woni mokoba, na o paykun. O woni mokoba, parce que mo mari heccuɓe lan. Oui. Mo mari goreeɓe am. Mo mari. Jooni yo Allah moƴƴin dewgal ngal. En toroto julɓe Allah ɓe, ɓe suivo émission, ɓe partage mo ha moodi ma humpito, ndaaren si piiji ɗi moƴƴi.